بسم الله الرحمن الرحيم. في خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Haray e yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en du'anike Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴinan en diina men kan. Haray noon ko musidɗo mon Abdullahi Diallo Labe Garambe Basayya. Haray mi salmini on kala ka on ɗon e aduna on, mi salminiri on salminagol Islam, mi wiyani on assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray hiɗen yewta ɗo hannde ko yowondiri e fii dam layya on. En anndi layya on no haana hetteede ñande 10 donkin on, ko ɗum woni e asewe arooɗo. Kono haray eɗen ado anndintinde jama on fow, janngo ko yawmu Arafa. Maanaa hoorugol janngo ngol ko sunna. No jeyaa e sunnaaji Nelaaɗo ɗin hoorugol janngo. Nelaaɗo no maaki hoorugol janngo montay bakkaatu hitaande feƴƴunde, e ko hedditii kon kadi e nder hitaande maa ɗum hitaande kadi aroore. Haray si tawi hawri goɗɗo heɓii ko montanta mo bakkaatuuji duuɓi 2, haray yo on tigi wakkilo, o hoora janngo, hoora go'o, ɓeyngu maa hoora, ɓiɓɓe maa ɓen hoora. Ɓeynguure nden fof, kala wawɗo hoorude, yo on tigi hooru. Hoorugol ngol janngo ko jeyaa ɗum e sunnaaji ɓurɗi moƴƴude. Haray no teri jama on fof kala ka ɓe woni, yo ɓe wakkilo hoorugol ngol janngo. Si wii ɗum ɗon, haray eɗen yewta ɗo fii layya. Ko ɓe yewti kon ka deftere Minhajul Muslim, ɓe inni ta'rifuha al-udhiyatu hiya ash-shatu tudhbahu duha yawmil eid taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe inni layya, dammol layya ko dammol hirseteengol ñande iidi donkin on, ka walluha. Kadi walluha on no ƴetta gila ka naange fuɗi nge toowi seeɗa, gila ɗon haa telen 10 heures. Non fof ko e walluha bimbi on. Bimbi on fof ko e wadduha, ko e duha on jeyaa. Maana bimbi tun dammol hirseteengol ngol ñande donkin on. Haray ngol ɗo, ɓe inni hukmuha sunna, maana ñaawre maggol on ko sunna. No jeyaa sunnatun waajiba, maana ko sunna waɗɗiiɗo. Kala mo tawata hino mari ko hirsira dammol fii layya, hara hirsugol dammol kon ko sunna waɗɗiiɗo e hoore mo kala wawɗo, kala wawɗo. Hirsugol dammol layya, hirsugol dammol layya kon ko sunna waɗɗiiɗo e hoore makko. Dalil on ko honɗum woni ɗum? Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Fasalli li rabbika wanhar." Juulan joomi ma, wanhar, boroɗaa. Boragol ngol ko ɗum woni hirsugol layyaaji ɗin. Hirsugol layyaaji ɗin. Ñande julde donkin. Hirsugol nden ñande ko ɗum woni wanhar on, boroɗaa. E ko ɗum ɓe inni ɗo kadi, wa qawli rasuli sallallahu alaihi wasallam, "Man kana dhabaha qabla as-salah falyu'id." Haray oɗo hadith ko fillimo ko Imamul Bukhari e Imam Muslim e Imamul Nasa'i. Haray Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, kala hirsuɗo ado iidi ndin juuleede, yo on tigi fillito. Ko ɗum waɗi haray hirsugol ngol ko haana ɗum hirseede, on tigi kadi wonaa yo o hirsu ñande donkin on si wonaa nde iidi ndin juula. Ko si tawi iidi ndin juulaama, haray ko gila ɗon hirsetee, gila ka iidi ndin gayna juuleede. Si iidi ndin juulaama, haray hannde kadi ko gila ɗon hirsetee, kono haray almaami julnuɗo on no haani hirsude law, hara yimɓe hirsooɓe ɓe fof ko ɓaawo almaami juulirde, ka on tigi juuli iidi on ɗon, hara ko si ɓen ɗon hirsi, on tigi o hirsa. Ɗum ɗon non, almaami ɓen no ɗaɓɓira yaccingol e yawnugol fii ɗum non. Ittama e Abu Ayyub al-Ansari, wonde man Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, fi ahdi Nabi sallallahu alaihi wasallam, fewndo Nelaaɗo on, yimɓe ɓen laatinoke gooto hino layyotono fii hoore makko e ɓeynguure makko nden. Si tawi ko an woni jon galle on, ko an woni e ɗaɓɓude, ɓeyngu ma alaa, ɓiɓɓe ma ɓen alaa, haray dammol gootol no waaw ma yonande an e ɓeynguure ma nden. Haray dammol gootol no waawa ma yonande an e ɓeynguure ma nden. Amma si tawi ɗa mari, ɓeyngu ma hino mari, ɓiɗɗo ma on hino mari, haray no waɗɗi ɓeyngu ma hirsude, yo o hirsu, no waɗɗi ɓiɗɗo ma on kadi yo o hirsu. Amma si tawi ɓeyngu ma ala, ɓiɗɗo ma on ala, an jon galle on a heɓi dammol, haray ngol dammol ɗon no waawi on yonde. Onon ɓeynguure nden, haray jon galle on o hirsa, o anni yo wonde manna ko kanko e ɓeynguure makko nden fof. Ngol yonay kadi. Ɓe inni, ɓure hirsugol dammol layya donkingol. E no jeeya e ko ɓuri mawnude e sunnaaji ɗin ko anndinta e wonde manna hirsugol ngol ko huunde ɓurnde moƴƴude, ko qawlu Rasuli sallallahu alaihi wasallam, "Ma amila ibnu Adama yawma nahari amalan ahabba ila Allahi min iraqati damin." Haray Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hiɓe maaki e o hadis ɗo mo tawata ko Ibnu Majah fillimo, Imamu Tirmidhi, ɓeɗo fof wowli oɗo hadis ka deftere maɓɓe, wonde man no Nelaaɗo on maaki, bani Adama gollaali golle moƴƴuɗe ñande julde idi hibbugol ƴiiƴam. Ko ɗum woni hirsugol dammol layya. Bani Adama gollaali golle moƴƴuɗe yiɗaade ka Allah subhanahu wa ta'ala idi hibbugol ƴiiƴam, maana ko ɗum woni hirsugol dammol layya ñande honɗum? Ñande iidi ndin. Ko ɗum waɗi gooto fof gooto yo eto. Si tawi hiɗa waawi hirsude ñande julde, wata nennu haa bimbi julde ma bimbiti julde. Si tawi hiɗa waawi hirsude nden ñande. Kono no goɗɗo no waawi arde hara ñande julde o ala. Bimbi julde o heɓa dammol. Ma o heɓa no hirsira, ma o heɓa ko ñawla mo, ma o heɓa ko okka mo. Dammol layya. No waawi hirsude bimbi julde ma bimbiti julde. Kono jogagol dammol kon, ñande julde, tawa aɗa waawi hirsude, e jogii capacité hirsugol ñande julde. Ronka hirsude ñande julde, na ko bimbi julde ma bimbiti julde. Haray a acci ko ɓuri e moƴƴude kon, ko wanno Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki ɗo, "Ma amila ibnu Adama yawma nahri amalan ahabba ila Allahi min iraqati damin." Yawma nahri, ñande boragol, mana ko ñande julde. Ko nden ñande woni ñalaande boragol. Kono toujours, hay so tawi hirsete ɓaawo ɗum ɗon, 12, 13, haray toujours yon tigi himmir ko ɓuri e moƴƴude kon. Ɓe inni ɗo, ngol dammol kol on tigi woni e hirsude ɗo, ka dammol layya, sa ari yawmal qiyamati, Allah subhanahu wa ta'ala peesay dammol kol fof, galaaɗi ɗin, ƴiiƴan ɗan, kala ko woni e dammol kol, leeɓol bee on tigi no mari baraaji. Dammol kol hirsuɗaa ngol, leeɓol bee hiɗa mari barajol, barawol gootol. Leeɓol bee hiɗa mari baraaji. Hara ɓe inni o hadis ɗo juutuɗo, mi jannga mo ɗo, "Ma amila ibnu Adama yawma nahri amalan ahabba ila Allah min iraqati damin. Wa innaha la ta'ti yawma alqiyamati bi quruniha wa adlafiha wa ash'ariha." Ɓe inni yawma alqiyamati dammol ngol on tigi hirsingol, ngol arday e galaaɗi ɗin, e kormooje ɗen, e leeɓi ɗin fop. "Wa inna ad-dama la yaqa'u min Allahi azza wa jalla bi makanin qabla an yaqa'a ala al-ardi." Maana, sa hirsi dammol, ɗo yo ƴiiƴan ɗan meemude ka leydi, haray ɗum ɗo woni valeur e martaba moolanaɗo ko Allah subhanahu wa ta'ala, sabu ko hirsuɗa ngol dammol ɗon ko. Dammol ngol hirsuɗa ngol, ado ƴiiƴan ɗan hewtude ka leydi, haray Allah subhanahu wa ta'ala waɗani ngol dammol ɗon valeur moolanaɗo e teddungal moolanaɗo ngal, ɗen golle ko wonɗa e gollude ɗon. "Fa tayyibu biha nafsan." Maana weltore, weltinire wonkiiji mon ɗin hirsugol dammol layya. Haray noon, e hirsugol ngol kadi ko sunna Annabi Ibrahim. Hirsugol dammol layya ko sunna Annabi Ibrahim. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, "Wa qad qalu lahu ma hadhihi al-adahi." Maana Nelaaɗo lanndaama, ko honɗum woni fii ɗi layyaaji? Nelaaɗo on jaabi wonde manna ko sunna Annabi Ibrahim. Ɗi layyaaji ɗo ko sunna Annabi Ibrahim. Ko fii on ɗum waɗi si tawi layya on farla, maana layya on kam woni sunna, waajiba. Ko fii on ɗum sabu o layya ɗo waɗirana, ko sabu yo on tigi ɓatto ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ko waɗi ɗon, sa hirsi dammol layya, a ɓeydoto welditugol e Allah. A ɓeydoto ɓattagol ka Allah. Allahu on ɓura yiɗude ma. O ɓura ma ɓandude ka makko. O ɓurta ma yiɗude, o ɓurta ma yaafanaade bakkatuuji maaɗa. Ko ɗum waɗi, gooto fof gooto, sa hirsi layya, haray a ɓattike ka Allah subhanahu wa ta'ala. Si tawi a hirsaani layya, haray a woɗɗike, a woɗɗondiri e Allah subhanahu wa ta'ala, sabu on haɓi. Sabu ko tawata kon o yamiriima, ya a waɗu, a waɗaali. Ɓay non a waɗaali ko yamiri ma kon kanko Allahu, haray hannde kadi on haɓi, a woɗɗitike e Allah subhanahu wa ta'ala. Haray non, layya on kadi, sa hetti, a ñaamay ñammina ɓeynguure ma nde. A ñaamay tew on ñammina ɓeynguure ma nde. Ɗum ɗon kadi ko nafoore ka. Sa hirsi dammol kam ɓeynguure ton, ko ñaamata ko, ɓeynguure ma nde ñaamay dammol kon, ko nafoore ma, nafoore ɓeynguure ma nde. Haray gooto fof gooto no haani anndude oɗo sunna fii yo heɓu nafoore nden. Hay si tawi ko gollitirgol tew on, ko gollitirta tew on an e ɓeynguure ma nden, ɗum ɗon fof ko nafoore kon. No jeeya e nafoore tambere nden, wonde manna si tawi hawri a hirsi, ko yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, yettirgol mo neemaaji ɗin, neemaaji ko neemin ma. Fii on ɗum, hari fewndo Annabi Ibrahim, hari ko ɗum ko goɗɗo wonano e hirseede. Annabi Ibrahima premier ko yamira layya ko hirso Annabi Ismail. Kono Allah subhanahu wa ta'ala muññi, o yaafi, o lontini hirsugol ɓiɗɗo on, o lontiniri ɗum ɗon dammol. Jooni noon, si tawi an hari ko ya wi'eno ya a hirsu ɓiɗɗo ma, si tawi a innama a yaafanama hirsegol ɓiɗɗo ma, innama ya hirsu dammol, hiɗa haani tinnaade ka a haana tinnaade? Ɗon hiɗa haani tinnaade. Si tawi hawri a anndi, hari ko yamiranoɗa, ko yo a hirsu ɓiɗɗo ma. Enen ɗo fof miɗen anndi haa ka goɗɗo yiɗi ɓiɗɗo mum. No wawno kadi har, si Allah subhanahu wa ta'ala tabintinno ɗum ɗo wonayno. Kono Allah subhanahu wa ta'ala yaafi, Allah subhanahu wa ta'ala yurma, tawi ko ɓiɗɗo o lontinta. Maana hirsowo on, ko dammol o lontinirta ɓiɗɗo on. Maana o lontiniri ngol dammol ɗo, ngol ɗo koye ngol hirse, hari nun ko ɓiɗɗo no hirseteno. Jooni noon Allah subhanahu wa ta'ala lontiniri ngol hirsugol, ngol dammol ɗo, o lontiniri ɗum no honɗum? O lontiniri kan hirsugol goɗɗo ɗum, o lontiniri ɗum ɗon dammol. Haray ko ɗum waɗi, gooto fof gooto no haani wakkilaade, tinnaade, on tigi o hirsa, si tawi himo mari feere. Hirsugol dammol layya, o eto, o wakkilo, haa o waawa hirsude dammol layya kol, hara o fijiraani ɗum. Ɓe inni noon, e dammol hirseteekol ngol, ɓe inni, "La yujzi'u min al-udhiyati min ad-da'ni aqalla min al-jadha'i, wa huwa ma awfa sanatan." Ɓe inni, si tawi hawri goɗɗo ko hirsata, ko mbeewa, maana ko kuɗi yonti ko ne hirsude ma ko mbeewa, wona yo taw hara mbeewa ma heɓi hitaande, mba naati e hitaande ɗimmere nde. Ma ɗum ko ɓadi ɗum ɗon, hara ɗo hitaande nden nde timmini ɗum ɗon. Si tawi noon hawri, "La yujzi'u min al-udhiyati min ad-da'ni aqalla min al-jadha'i, wa huwa ma awfa sanatan aw qarabaha. Fi ghayri ad-da'ni min al-ma'z wal-ibli wal-baqari la yujzi'u aqalla min ath-thaniyya, wa huwa ma fi al-ma'iz ma awfa sanatan wa dakhala fi ath-thaniyya." Maana si tawi hawri, on tigi ko baali o woni e hirsude. Ko e taw hara baali ngil, ngil woni takko hitaande. Si tawi hawri ko baali, So tawa hara ngel woni takko hitaande, maa hara ngel feƴƴini hitaande. Kono ko ɓuri ɗum ɗon, baalun ɓotun kun tawata ko timminaali, ɓadaaki timmagol hitaande, haray ɗum ɗon yonataake goɗɗo hirsa. Baalun kun lebbi 3, lebbi 4, lebbi 5, mo kananta nde sifa ɗum ɗon, sellataaka on tigi o hirsa. Haray si tawi hawri ko be'i, ko yo taw hara timmini hitaande, hara naati e hitaande ɗimmere nden. Ko non, wano non kadi honno ka be'i, ko wano non kadi honno ka na'i. Wa fil ibili ma awfa arba'a sanawatin wa dakhala fil khamis. Si tawi ko jelooɗi on tigi hirsata, ko e taw hara jelooba ban timmini duuɓi 4, mba naati e duuɓi hitaande jowaɓere nden. Wa fil baqari ma awfa sanatayni wa dakhala fi thalithati. Si tawi hawri ko nagge, hara ko nagge on tigi woni e hirsude, ko e taw hara nagge ngen timmini duuɓi 2, nge naati e hitaande tammere nden. Duuɓi e hitaande tammere nden. Si tawi ko nagge goɗɗo woni e hirsude, ko e taw hara nagge ngen timmini duuɓi 2, nge naati e hitaande honɗum? E hitaande tammere nden. Jooni haray mi tanƴini ko wona hirseede enen ka wonɗen ton, ko be'i, e baali, e na'i. Si tawi ko baali, ko e taw hara ngel timmini hitaande, maa hara ngel ɓadike timmingol hitaande. Si tawi ko baali. Si tawi ko be'i, ko e taw hara mbeewa mban timmini hitaande, mba naati e hitaande ɗimmere nden. Si tawi ko nagge, ko yo taw hara nagge ngen timmini duuɓi 2, nagge ngen fuɗɗike hitaande tammere nden. Hitaande tammere nden e fii nagge ngen. Maanaa ko ɗum ɗo hirsetee ka layyaaji. Si wi'e ɗum ɗon, ko yo taw hara dammol hirsetee kon ngol, hara wanaa dammol horiingol haa feƴƴiti. Wanaa dammol nawnungol. Wanaa dammol ngol tawata no laƴude. Wanaa dammol maanaa kuliiri ma ko nantata sifa ɗum ɗon, kono hara mara galaaɗi. Wonugol galaaɗi on hara iwu few, hara maanaa si tawi hawri kuliiri ndin ma caakaari ndin, galaaɗi ɗin ndi bootiri haa galaaɗi ɗin taƴi, hara ndu ɗo woni ella. Kono eɗen anndi mbeewa rewa, maa ɗum baali dey ko ɓuri heewde kon haray ɗum ɗon mara gala. Ɗum ɗon, hay si tawi ɗum ɗon mara gala, hiɗa waawi hirsude. Parce que ko non tagira. Jooni non ko tawata kon tagidaama e honɗum? Tagidaama e alaadu, haray ɗum ɗon ko ma tawa alaadu ndun no ton. Galaaɗi ɗin no ton, hara wanaa laƴeyngol. Ko waɗi non, la yajuzu min al udhiyati siwa salima min kulli naqsin fi khilqatiha, fala yujzi'u al awra'u wala al arja'u wala al adba'u, ay maksuratu al qarni min aslihi aw maqtu'u al udhnayni min asliha. Ɓe inni, yonataa e dammol layya ngol, dammol ɗokkol, maanaa hara ko yiitere wootere dammol kol yi'irta. Si tawi dammol kol ko yiitere wootere ngol yi'irta, haray ngol dammol ɗon sellataa ka goɗɗo hirsa ngol ɗon fii layya. Si tawi dammol ngol ko laƴeyngol, al arja, ko laƴeyngol, haray sellataa ka goɗɗo hirsa dammol layya laƴeyngol. Dammol laƴeyngol sellataa ka on tigi o hirsa ngol ɗon fii layya. Wala al adba'u, wanaa kadi dammol ngol tawata alaa galaaɗi ɗin no heli. Maanaa, e yewti fii ɗum ɗon. Kala dammol ngol tawata tagudi maggol on, ngol tagidano e galaaɗi. Si tawi ɗin galaaɗi ɗon ɓoraama, maa ɗum ɗi heli, maa ɗum galaaɗi ɗin boni, hara dammol ngol, ngol tagidano e mu'un, haray ngol dammol ɗon sellataa ka on tigi o hirsa ngol dammol ɗon fii layya. Ko ɗum ɓe inni en ɗo. Ɓe inni kadi, almaridatu, sellataa ka on tigi hirsa dammol nawnungol. Ɗen anndi ɗum ɗon ka, sa yehi ka daral, a soodi dammol, a hewtintinii ngol ka suudu, a ndaari a tawi dammol kol no nawni, wana sellantaama ka hirsangol. E ɓe inni walal ajfa'u, Wonaa kadi dammol ngol tawata no hori. On tigi o yaha o ndaara moyen makko on e feere makko nden. O sooda dammum horii kun, horii kun haa lanni fes. Haray ɗum ɗon, ɗiɗo piiji ɗi sellata, wa hiya alhazilatu allati la mukha fiha. Si tawi hawri dammol kol, ko fanɗukol, horiikol, e buso alaa e mu'um few, no hori haa feƴƴiti. Haray ɗum ɗon kadi sellata ka hirse e layya. Wa dhalika li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ko on ɗum ɗo fof ko maaku Nelaaɗo on, ɓe inni, "Arba'un la tujzi'u fil udhiyati. Al awra'u al bayyinu awaruha, wal maridatu al bayyinu maraduha, wal arja'u al bayyinu dala'uha, wal kasiratu allati la tunqi." Ko wanno Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, e dammol ngol tawata ko yiitere wootere yi'irta, ngol ɗon hirsataake fii layya. Kala laƴayngol, hara ko laƴande nden ko tiiɗunde, na laƴande tosookeen, na laƴande fanɗunde nde tawata hay si tawi dammol kol no yawde fayda ɗum ɗon anndotaako, ɗum ɗon kontataake. Ko yo taw hara laƴande nden no feeñi, hino laaɓi poyi. Ko wano noon kadi e nawnaare nden. Ko yo taw hara goɗɗo yiyay dammol kol tuma inna kol ɗo no nawni. Kala arɗo yi dammol kol, tawa o yiyay kol tuma inna kol ɗo no nawni, haray kol dammol ɗon, kol sellataaka on tigi o hirsa ngol dammol ɗon. Haray noon, ɓenni ɗo, "Afdalul udhiya ma kanat kabshan aqrana fahlan abyada yukhalituhu sawadun hawla aynayhi wa fi qawaimihi, id hadha huwa alwasfu alladhi istahabbahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dhaha bihi. Qalat Aisha radiyallahu anha, inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam dhaha bikabshin aqrana yata'u fi sawadin wa yamshi fi sawadin wa yanzuru fi sawadin." Haray noon, ɓe inni ko ɓuri moƴƴude e dammi layya ɗin fof, ko dammol layya tawayngol ko taway ɗum ko baali. Hara hingil mari galaaɗi. Hara ko baali danewi, kono hara hingil jilli ɓale. Baalil danewi, hara hingil jilli dale ka gite maggil e ka koyɗe maggil, haray ko sifa ɗiɗo dammi baali Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallama ɓe hirsi. Ɓenni saa'i noon ka hirsetee ɗon, ɓenni waqtu dhabhiha, waqtu dhabhi al-udhiya, sabahu yawmi al-eid ba'da as-salah, ay salati al-eid, fala tujzi'u qablahu abadan, li qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, "Man dhabaha qabla as-salah, fa innama yadhbahu li nafsihi, wa man dhabaha ba'da as-salah, faqad tamma nusuka, asaba sunnata al-muslimin, amma ba'da yawmi al-eid, fa innahu yajuzu ta'khiruha li yawmin thanin wa thalith ba'da al-eid, lima ruwiya kullu ayyami at-tashriqi dhabhun." Ɓe inni ɗo, si tawi on tigi hirsi ñande iidi donkin on, ɓaawo iidi ndin juuleede, haray on tigi o hawriti. Ɓaawo iidi ndin juuleede, si tawi ko ɓaawo ɗum ɗon hirsuɗaa, haray a hawriti. Kono kala hirsuɗo ado iidi ndin juuleede, haray o hawraali e sunna on. Haray o hirsi tun, kono non sunna dammol layya kol haray o heɓaali. Fii ko wi'aa yo itte layya kon haray o heɓaali, so o hirsi ado iidi ndin juuleede. Ko ɗum waɗi goɗɗo ko o hawji woo, ko o hawji, ko maa o acca hirsugol dammol kon haa o iwta ka iidi. Haa iidi ndin juulee, o iwta ka iidi, so hirsa honɗum, dammol makko ngol wonaa yo hirsu ado ɗum ɗon. Ɓe inni ɗo, "Amma ba'da yawmil eid, fa innahu yajuzu ta'khiruha." Ɓe inni no dagii kadi goɗɗo ka o nennata hirsugol ngol, maanaa o hirsa ñande ɗiɗi, maa ñande tati. Ko waɗi noon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Kullu ayyami tashriqi dhabhun." Maanaa ayyamu tashriq on fof ko hirsugol. Ñande 11, 12 e 13. 11, 12, 13, ko haɗa no tawti ñalaande 10ɓere nden. Ɓe inni ɗum ɗo fof ko hirsugol. No dagii ka on tigi on ɗum, o nenna hirsugol ngol haa ton. Kono Nelaaɗo on ko ɓe hirsi kon fop, haa hannde ɓe nennaali. Nelaaɗo ko ñalaande on nde ɓe hirsi. Ko ñande julde. Ñande 10. En faami ga? E Annabi Ibrahima ko saa'i hombo hirsi? Ko 10 on. Mana Nelaaɗo on, mo tawata ko kamɓe woni ñentinirgal men ngal, kamɓe ko ñande 10 on ɓe hirsi. Fii wi'aama no dagii ka nenna hirsa bimbi julde, bimbiti julde, toujours waɗu ka Nelaaɗo waɗunoo ɗon. En faami ga? Fii honɗum annden tentini en no yawɓe hajju, nokkeeli goo aray tawa jamaa fof waawataa hirsude ñande julde. Tawa jamaa fof waawataa hirsude ñande julde. Wano yawɓe hajju, buyre tarday, heɓa ka yehi nokku goo, heɓa ka e hara no yawde wangoyagol maa ko nantata e sifa ɗum ɗon. Maa hay si tawi hawri jooni, yawɓe hajju ɓen fop, ɓe waawataa hirsude ñande julde ɓe fow. Ɓe ndaa si faaminike. Si yawɓe hajju ɓen jooni woni million 2, maa million 3, si ɓen ɗon fow hirsay, maa ko nantata e sifa ɗum ɗon, si ɓen ɗon fow hirsay, ɗum fow no waawi hirseede ñalaande wootere? Waawataake hirseede. Waawataake hirseede ñalaande wootere. Ɓay hay Sawdi ton, ka layyaaji ɗin hirsetee ɗon, min mi gollii ɗon. 24 riyal haray dammi no hirseede. Balɗe ɗen tati non. Maa ɗum wi'a ya balɗe ɗiɗi maa tati, haray no hirseede 24 riyal taƴondirta. Maanaa haray no waɗa pilaasiiji ka hirsetee nokkeeli 20. Maanaa o bâtiment ɗo haray nokkeeli 20 maa ko ɓuri ɗum ɗon. Hara oo ɗo bâtiment ɗo, bâtimentji goo no to, bâtimentji goo no to kadi. Ɗum ɗo fof hirsete. Hirsete 24 heures, jemma e ñalorma hara lannaali. On anndi ɗum ɗon si waɗano ñande wootere tun waawataa no gasude. Waawataa no gasude. Ɗum ɗon ko si a yehii tun a yi'ii ka ɗin dammi ɗon hirsetee ɗon, goɗɗo waawataa ma sifanaade. Ko si a yi'iri tun yiitere ma. Hara e piide misal ɗo no juuti haa wi'en ka misiide. Hara ɗum ɗo fof no waɗana bâtimentji. Ɗum ɗon fof hara no hirseede, mana hara espace on no woodi, wano a 1 kilo. 1 kilo ka hirsete. Hara ɗum ɗo fof no waɗana bâtimentji, bâtimentji hirsete 24 riyal. Hirsee ɗon balɗe ɗiɗi, ma balɗe tati si lanna. On anndi ɗum ɗo si inna no ñande wootere hirsete, on anndi waawataa no gasude. Waawataa no gasude. Ko maa nokkeeli goo e saa'iji goo hirsee bimbi julde, bimbiti julde, si gasa. Kono si tawii hiɗa mari dammol maa ngol, hiɗa waawi ngol hirsude ñande julde, hirsu nden ñande. Mi anndaa si ɗum ɗon faaminike. Hirsu nden ñande. Anndu kadi, ko wi'aa no dagii hirsugol tati, nayi, tati kan, 11, 12, 13 on. Ɗum ɗon ko haa faalaaɓe hirsude goo maa ko nanndata e sifa ɗum ɗon heɓa no hirsiraa, si tawii nganto heɓii ma. Hay ka men gaa, nganto no waaw maa heɓude fii hirsugol ñande julde maa ko nanndata e sifa ɗum ɗon. Ɗum ɗon, e wakkilagol hirsa, haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, e hirsugol ñande julde on. Si tawii hawri a nenni bimbi julde, maa bimbiti julde, a hirsoyi, toujours dammol maa ngol ko dammol layya. Ngol hirsaama, kadi ko dammol layya hirsa. Innataake dey, on tigi wanaa layya o hirsi, maa ko nanndata e sifa ɗum. O hirsi layya on. En faamii ka? Ko won tun hirsugol, si tawii ɗa mari feere, taw ɓittintaa ma e fus, hirsugol ñande julde on, ko nden ñande Nelaaɗo hirsi, haa hannde eggaaka ka ɓe mari dammol maɓɓe ngol, ñande julde sottinagol bimbi julde, maa ɗum bimbiti julde, ber ko mi anndi kon. Haray non, ka hirsugol ɗo, wa yustahabbu inda dhabhiha, yustahabbu inda dhabhiha an yuwajjihaha ila al-qiblati wa yaqul: "Inni wajjahtu wajhi lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana min al-mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Wa idha bashara adh-dhabha an yaqula: "Bismillahi wallahu akbar. Allahumma hadha minka." On tigi no waawi wi'ude ɗum: "Bismillahi wallahu akbar. Allahumma hadha minka wa lak." En faami ɗum ɗo ka? Hara ɓenni ɗo sihhatul wakalati fiha. Yustahabbu an yubashira al-muslimu udhiyatahu bi nafsihi. Wa in anaba ghayruhu, wa in anaba ghayrahu fi dhabhiha, jaza dhalika bila harajin, wala khilafin bayna ahli al-ilmi fi hadha. Ɓe inni no yiɗana on tigi nde hirsowo on kanko tigi o hirsa. Dammol ma layyakol, an tigi hirsangol. No dagi kadi ka inna yo goɗɗo hirsane. En faami ɗo ka? No dagi ka inna yo goɗɗo go hirsane. Kono ko honɗum ɓuri moƴƴude? An tigi ko ya hirsan hoore ma. Kono miɗo andi e nokkeli goo no gasa, haray hay si goɗɗo faalama hirsande hoore mum dammol layyangol ɓe jaɓata. Mana dammol ma layyangol, si a inni ko kangol ko ya diruto, ko woɓɓe goo suɓete, ɓen ɗon ɓe ara ɓe hirsa. Ɗum ɗon haray na ko haani. Ko haani kon, jon dammol layyakol kanko tigi ko yo hirsu. O hirsana hoore makko. Si tawi o lontini goɗɗo goo no dagi. En faami ka? Mana a lontini goɗɗo goo no dagi. Mana sonna ɓen, ko ɓuri kon kamɓe ɓe lontinay. Si tawi hawri sonnajo on o lontini goɗɗo goo, haray, on lontinaɗo ɗo, haray himo wawi hirsude. Haray ella ala nde sonnajo lontinta goɗɗo goo, ma ɗum goɗɗo goo kadi nde lontinta mo faala lontinde mo. En faami ɗo ka? Ko ɓura noon yiɗede, ko ya hirsan hoore ma dammol ma leyyangol. Haray ɓenni ɗo kadi, tujzi'u ash-shatu al-wahidu an ahli al-bayti kaffatan wa in kanu anfaran adidin, li qawli Abi Ayyub radiyallahu anhu, kana ar-rajulu fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yudahhi bish-shati anhu wa an ahli baytihi. Mana e woni ɗum ɗo wonde manna, goɗɗo no wawi hirsude dammol, hara ko fi hoore makko e ɓeygure makko nden fuu. En faami ɗum ɗon ka? Ko ɗum ɗo fuɗɗorno ɗe yewtere nden. Wonde manna, si tawi jon galle on, ɓeygu makko mara ko hirsira, ɓiɓɓe makko ɓe mara ko hirsira, an jon galle on a heɓi ko hirsira, hirsan hoore ma e ɓeygure ma nden fuu. Si tawi ɓeygu ma no mari, yo o hirsu. Si tawi ɓiɗɗo ma on no mari, yo o hirsu. Ɓiɓɓe ma ɓen, hay si ko ɓe 10, mo kala e maɓɓe no mari moyen, no wawi sodde dammol hirsa, ɓe fof yo ɓe hirsu. Si tawi ɓeyguli ma ɗin kadi ɓe wawi sodde dammol ɓe hirsa, ɓe hirsu. Si tawi ɓe ala, hirsam an jon galle on abi dammol hirsan on, ngol ɗon no wawi o yonde on fuu. En faami ɗum ɗo ka? Haray ko ɗum ɗo, joginoɗen ko andintinten fii ko yowdiri e layyaji ɗin ko. Amma fii wallingol layya hirsugol, ka hirsugol ko ɗaɗi daande ɗin taƴe, ɗaɗi daande tati taƴete ka hirsugol. Korondol ngol, e ɗaɗol ƴiiƴan no sengo ñaamo, e ɗaɗol ƴiiƴan no sengo nano. Si on tigi o taƴi ɗiɗo ɗaɗi tati, ɗaɗi tati haray dammol kol o hirsingol no ngol hana hirsirede non ngol maaye. Korondol ngol go'o, e ɗaɗol ƴiiƴan wongol ngol sengo ñaamo. E ɗaɗol ƴiiƴan wongol ngol sengo honto? Sengo nano. So taƴi ɗum ɗo tun, hande kadi dammol kol kon maayay. Jooni noon no woodi ko tawata moƴƴa few, wona yon tigi waɗi. Taƴugol hoore nden. On tigi jogo laɓi welki, o fokkintina taƴugol. O kursa, o kursa, o kursa, o kursa haa o ndaroya tawa hoore nden woni ka jungo makko. Haray ɗum ɗon moƴƴaali few. Ɗum ɗo no waɗa ka hirsugol gertogal ka. Sifa hirsugol gertoɗen ɗum no waɗa. On tigi o jogo laɓi ke o waɗani, o waɗani tun o tawa e hoore nden woni ka jungo makko. Ɗum ɗon haray moƴƴa. Fii honɗum? Si a taƴi ɗaɗi ɗin, mana korondol ngol, e ɗaɗol ƴiiƴan sengo ñaamowol ngol, e ɗaɗol ƴiiƴan sengo nanowol ngol, e leggal daande hakkunde wangal, mbuso ko, mbuso hoore nden, mbuso hoore nden, andi ko wiyete mbuso hoore nden ka? Mbuso hoore nden landoto ƴiiƴan, eɗen andi ko wiyete landagol ƴiiƴan? Hoore nden landoto ƴiiƴan. Si hoore nden landike ƴiiƴan, dammol ko woni e ƴiiƴan ɗan kon fof memminoto fii argol ka hoore. Min da si faamiri. Fii argol ka hoore faa boo probléme waɗɗo on. Jooni noon si fokkiti argol ka hoore, tawa ɗaɗi ɗin ka daande ɗi taƴaama, ƴiiƴan ko woni e dammol kon kon fof yaltay. Min da si faaminike. Ƴiiƴan kala ko woni ka koyɗe, Kala ko woni e nder dammol kon ƴiiƴan ɗan, ɗan fop, puisque ɗan ɗon ƴiiƴan ko ƴiiƴan bonɗan. Ɗan fop ɗan yaltay. Ko ɗum woni accugol dammol kon, kon fiɗɗo, kon fiɗɗo, kon fiɗɗo, ɗum ɗon no moƴƴi. Puisque kon ko dammol kon fiɗɗoto ɗon, ko ɗum ɗon mooɓata ƴiiƴan ɗan fii yo ɗan yaltu. Ko ko ngol piti pitinnoto, na ya ñoƴƴungol haara ngol wawata piti pitinnaade. Few. Na ya ñoƴƴungol. Ko wanno dammol ko ɓuri moƴƴude fof, sa hirsay ngol, ñoƴƴa ngol feedo ka wonɗa hirsude ɗon. Hirsa ngol. Si woni seeɗata ngol, ɗumannike seeɗa accita ngol, ngol piti pitinano hoore maggol. Hay si ko gertogal wonɗa hirsude, accita piti pitinno. Fiyon ɗum, kon ko woni piti pitinnaade ɗon, haray hoore nde woni e landaade ƴiiƴan. Jooni noon si ƴiiƴan ɗan iwi ka ɓanndu ari haa ka daande, hiɗa yaltude. Ko ɗum waɗi yi'ata gertogal, sa taƴi hoore nden, ma hay si ko mbeewa taƴi hoore nden, haray ƴiiƴan ɗan no heddi ka nder teewu. Ƴiiƴan ɗan ɗan yaltata. Gertogal, sa taƴi hoore nden tun, ngal piti pitinnotaako hay fus. Hay fus. Ngal uttay dok nde wootere. Maana gertogal a taƴi hoore nden, ma hay si ko dammol. A taƴi hoore nden nde wootere pet, no piitaade. Hay si memminike ɗon ko gokkunni hara ɗum ɗon mara doole. Puisque ɗaɗol daande hakkunde wongol, ko ngol ɗon jogii doole landagol ƴiiƴan. Ɗaɗol daande hakkunde wongol. Jooni si ɗa hirsude gertogal ngal, ɗaɗol daande hakkunde wongol, ngol ɗon jogii doole landagol ƴiiƴam e ɓanndu ndun. Jooni noon sa taƴi ɗaɗi ƴiiƴam ɗin haa a gayni, ɗaɗol hakkunde wongol, ngol ɗon tawi ngol ɗon ngol landaade ƴiiƴam, a yi'ay gertogal ngal si tawi hawri a defii ngal fii ñaamugol, a taway ƴi'e ɗen, ɗe anndi ƴi'e ka, e buse ɗen, a taway no laaɓi pos. Ƴiiƴam alaa e mum hay fus. Ko ɗum waɗi gerto importé on. No gasa hara o yii gerto importé. Sa ndaari a taway ƴiiƴam no ton. Ƴiiƴam no ka hakkunde buse. En faami ka? Awa jooni sappira mi ndaara dara. Haray ƴiiƴam no ka hakkunde buse fiyon ɗum. Ton ko machine hirsata. Machine ko on no hirsirta ko taƴugol daande nden ka. Si taƴi daande nden haray ƴiiƴam nan no mari honɗum ka nder buse e ka nder teew ton. Ɗum ɗon no wonda e cellal ñaamugol ɗum ɗon. Ko ɗum waɗi sa hirsani hoore ma gertogal no haana hirsireede noon. A addoy gertogal importé, a defidii ɗe, ma a definkal ngala feere, a fuɗɗike ñaamude buse ɗen, a taway na gootum. A taway ɗa, ɗe ɗa buse, ɗe tawata ko an hirsi, a taway teew on no laaɓi pos. Ƴiiƴam alaa e makko hay fus. Ɗe buse ɗa, a memay tun tawa fof ko ƴiiƴam, ƴiiƴam no ton, a taway hay teew ko wonɗa ƴettude ko, a taway ƴiiƴam no hewtoy e mum. Haray ko ɗum ɗon fori hirsugol ngol. Haray noon, yaafo ɗum gokkun. Mbiɗo toro en ñande julde e bimbi julde kadi, timmingol yewtere nden ɗo, e to ɗen fii ɓornagol conci l'islam, conci diina. Ta julɗo ɓorno conci keefeero. Few. An julɗo on ɓorno conci julɗo. Mo yi'ima annda ma ko a julɗo. Jooni noon hay enen, ɓe tata ko en julɓe, en sonna ɓiɓɓe men ɓen paykoye goroykoye, sonnen ɓe kepi, sonnen ɓe pantalon jean, sonnen ɓe purtu parta, sonnen ɓe kaftane ko ɓe yara ka juma, ka iidi. Si ɓe arti, pantalon ji goɗɗi goo ko ɓe watto. Ñande julde, yiya jiwɓe, hara ko julɓe, no ɓorni pantalon ji, no ɓorni kolanji, no ɓorni bodiji, no ɓorni ɗum ɗo. Ɗum ɗo na golle julɗo ni. Ɗen tori, gooto fof gooto yo moƴƴin conci mum. O ɓorno conci julɗo, o ɓorno conci diina. Tentinen noon sonnaaɓe ɓen, tentinen noon sonnaaɓe ɓen. Sonnaajo si ɓornike conci heeferaaɓe ɓen, pantalon ji e bodiji, wallahi o naatiroyta ɗum aljanna. Si o tuubaali, o rutti, o acci ɗin ɗon conci ado mayde, ɗin ɗon conci naadoyta mo aljanna. Pellet ɗin ɗon ka yiite naadoyta mo. Ko wanno Nelaaɗo no maaki, hadith on no mi sakkitorta ɗo, Nelaaɗo no maaki, "Nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha." Ɓen no woodi rewɓe marɓe conci kono ko holɓe, ɓe ɓornotaako ko surrata ɓe. Kala debbo ɓorniɗo pantalon, o ɓornaali ko surrata on. Ɓorni body, ɓorni ko nantata sifa ɗum, o ɓornaaki conci surroji mum. Ko ɗum woni marɗo conci, ko nisa kasiyatun ariyat, ma'ilatun mumilat. Mana ko oñiiɓe, oñooɓe. Mana ndaaruɗo ɓe o heɓay fitina. Yiwɗo ɓe o, o heɓay fitina. O oñoto. Nelaaɗo maaki ɓen naatata aljanna. Wallahi noon, si tawi sonnaajo julɗo ɓornike sifa ɗin conci, o yalti ka galle, o inni ko weli foti, yo welto haa moƴƴa, o fotina haa fota, ko wanno werde makko nden ko jahannam. Si wona hara o tuubu, o rutti ka Allah, Allah jaɓani mo tuubu ɓe o ado mayde. Hara noon ko ɓerɗo ɗum jogi noon ko mi antita. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.